kabruji men demgal pular waktu jino gase di joni da Bruxelles waktu jino gase go joni ton da barke wali jangtang barkatu padlal ko dini waktu joni ha ton do gumal musilbe tedbe bandrabe silabe kabruji men demgal pular ko joni so jeedo nyaawi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ne jeeyi titonde kabruji meɗen mami wat feere fofa Macky Sall sama saabu ko kanko woni sababu ɗen caɗele ɗe gondumi ko konnguni maître Abdoulaye Wade kikiɗe hanki wonno e batu hooreɓe landa PDS so tawi ko Fadel Barro jaabi mama moyɗin konnguɗi ɗi suutuno e wiide ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe yo duppu carte mumen mbasa wodde ñalawma nogas e nayyi lewru ndu mayen kaale nder ñawore nde maître Wade wi noddi Cheikh Amar gam wiide amo rewa ɗum milliard uji 5 CFA kon ɗon tribunal correctionnel mo Dakar salanimamamo ɗon ɗo addani hay kayit goto kolliro ɗum won mawɗo binoɗo reɓata ila touba kono noon nde o yetti toon taw ɓe juuli waktu juma ko konngudi Moustapha Niass ɗin million ngaji 10 CFA ɗi Cheikh Kanté rokirno rewɓe benno boko yakar ɓe pigini hande gaddi gulali e poɗe ndure candidat ji sumgoji jamalle follamu caggal nde kalanɗen bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe holmo woni Ousmane Sonko e joni joni o mayen kala holmo woni maître Madické Niang Mauritanie ko waɗan buniyanke mawɗo e jeeygu poɗɗe dorog nanga toon to Nouakchott ko malinajo mayen garte gon hofgo juuɗe wanno goɗo hanki e Belgique hay lana gota diwana kono noonne kadi juuranoki e dendagal laade e dendagal booɓe laaɗe diwoje leydi ndi kabaruji meɗen to coftal ɓalli wonata ko football jincuɗi Champions League e dowlaji Europe musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe bisimilla mane kettogol men jañno ko leelani so jeeɗo ñaawi Elhaj Baba Baydi Mal horejo dande leñol bomi ma jalal leñol Allah jarama a jarama golle ma peewi jubbi min noldima duwaw yo Allah lamɗo junno balɗe moƴƴina battane ma ha baba dusodirde e golɗo leñol fulɓe ngol ganduɗa ko korsa ma e mumno mawnin feewi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe hettiyankoɓe haalirde jafan sorukum e kuuɓal on calminama ko ɗo calmintan bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam yariyaɓe hande ko alkamisa 14 lewru ɗiɗi ɓiru hitande ujunnaje ɗiɗi e 14 to karallagal en jetti gueɗo men musidɗo men Demba Gadio kodda subalɓe ɗo yesso haldirde nde sikki ala guiɗo mon musidɗo mon Moussa Djibi Gadio bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe onon ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo mbawɗon wonde e windere nde won calminama moni e mon foof inde mum e yettode mum jaam ñalle mon jaam hiire mon ala ko haɗi woten to woni jaam waale moɗon tawde ko noon aduna feccori kono noon kala hen ko wawi wonɗon calminama moni e mon foof e mum naddiri bisimilla mon e kettogol gorko mo Podor Allah jarama golle ma peewi jubbi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe heeɗiɓe hettiɓe jaam e kisal nden ka Allah yo woni men wona e dendagal ɓiɓɓe julɓe caggal calminali udditirten kabaruji meɗen ko toon to dowla Sénégal mammi wat feere foof ha Macky Sall sama saabu ko kanko woni sababu ɗen caɗele ɗe gondumi ɗiɗo ko konnguni maître Abdoulaye Wade ko kikiɗe hanki wonno e batu hooreɓe landa PDS sikki ala maître Abdoulaye Wade o haalino haala parrainage gam wasi ɗum rewde lawol o wi usti hewɓe e ɓen yinnoɓe wonde candidat ji gam foɗodirede le follamu o wi noon parrainage non no waɗira e ɗen leyɗele ɗo potal woni ko wayno dowla France wona noon laamu Macky Sall waɗiri ɗum mate PDS ma won mo wanli e candidat ji foɗodiroɓe sumgoji ƴamalle fo laamu paaɗi ɗo ɗi so woni namdal maître Abdoulaye Wade jaabi ko ala PDS hay candidat goto wallata saabu ɗum Macky Sall koko gasni lelnude peeje no wujjiri woteji paaɗi PDS jeeyetaki e ndeɗo bonande ɗiɗo konnguɗi maître Abdoulaye Wade ko wona ɗum ko o waɗi erago e ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe nde gueddata ɗiɗo sumgoji paaɗi mbasa wodde maître Abdoulaye Wade wilanda PDS ma had woote o wadde ñande hen gam Karim Wade haɗede ɗum wonde candidat gam Karim Wade haɗede ɗum jeeyede ɓen foɗodiroɓe le follamu ɗon ɗo gonga tawaka mamin jan e bureau ji wooti ɗi mamin jaɗe bureau ji wooti ɗi gam ganduɗa ko hadde woote o ɗiɗo ko konngudi maître Abdoulaye Wade so haali ɗum ɗo ana jeeya ko so Fadel Barro jaabimo Fadel Barro ko kañum woni coordinateur ganduɗa ko goom yanamar ko hunde bonde woppude ganduɗa ko bamum ina ara e wiide ganduɗa ko hubbude leydi ɗum ɗo ko jabol Fadel Barro noon mbiɗen kañum woni coordinateur ganduɗa ko yanamar ko jabol makko e maître Abdoulaye Wade enin konngudi ɗi suutuno duppe carte moɗon gam ganduɗa ko wasde wodde ñande nogas e nayyi lewru ndu e ngal jokkodiral ngal o waddi kanko Fadel Barro e jaydiyankoɓe Jeune Afrique o wi noon ganduɗa ko wiide yo Sénégal naɓe duppu carte mumen gam ganduɗa ko gam ɓiyum wasi ɗum wonde candidat ko Abdoulaye Wade tan wawi haalde ko wayni hen mi sikkani noon ngoɗo miijo so tawi ganduɗa ko ana naata hakkillaji yimɓeɓe min mbaɗi e makko erago nde o arata o tawta min e wiide ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe yo ngoot e keɓal gam waylude ko woni ɗo ko noon Abdoulaye Wade way moƴƴani amo foti ganduɗa ko waylude jaɓɓal amo foti ganduɗa ko foftoyade o ɓuuri duuɓi
capanɗe jeenayi hannde o woni président de la république du sénégal o lundima ko tolni e duuɓi capantati kono noon haadi mo ganduɗa ko yaade retraite walla mo mbiyen haadi mo fofti haade ko makkisal cuuɓaɗo e nder ganduɗa ko 65% woni e nder temedere foof capanɗe jeegom e joyyi laamu muɗum moƴƴani ko ɗum haaɗi abdoulaye wadde yejjitade kono noon nande kayni abdoulaye wadde jaɓani ganduɗa ko tottude hay goto ko kañum heeruri remidade dendagal gueɗe lande ɗe ko hunde noon ganduɗa ko bonde e wasde wonde responsable e wasde wonde responsable ɓii ko wonde caggal leydi ina ganduɗa kon ɗacca bamum nara ne wiyan hubba leydi ɓiɗɗo noon baɗɗo fayida ɗaccata ganduɗa ko bamum ɓurɗo duuɓi capanɗe jeenayyi ina haɓire sababude muɗum ɗiɗo ko konnguli Fadel Barrow ha joni musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe keddotoɗen koye ɗiɗo kabruji amin joguino mawɗo goto kanko wiyanno Abdoulaye Wadde ala mo waddani e nden jonde ndebo jooɗodino hanki e hooreɓe landa PDS sikki ala o haali hen nden ñawore nde o noddi Cheikh Amar homme d'affaires ngam wiide ene jogonimo milliard uji 5 CFA maître Abdoulaye Wadde noon wi ko adi foof kañum lumnomo ko 5 million CFA ngam o golloro phosphate mo Matam kono noonne kadi on Cheikh on ɗeɗon koppareje jaafoɗon o wi Cheikh Amar kañum ganduɗa ko walliti ɗum ko Macky Sall so tawi noon Cheikh Amar kañum yeddi ɗum ɗo kono noonne kadi Cheikh Amar o wi ɗum ɗo wonanimo bettere e nde ɗo ñawore hande noon e wiide jayande libération maître Abdoulaye Wadde o wi dañani gonga e nden ñawore nde wonoddi Cheikh Amar toon to tribunal correctionnel mo Wuro Dakaru tawa noon saabi ɗum ko hay kayit goto o addani gam hollirde Cheikh Amara mo rewa ɗum milliard uji 5 CFA kono noon maître Abdoulaye Wadde kañum ana jokki nangtade hen o wi mawo nodduma toon to tribunal civil gam ganduɗa ko gam hepta goto e galleji Cheikh Amar toon to cité train siftin noon bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe Cheikh Amar jeeya koye joyo ɓurɓe alɗude toon to dawla Sénégal ko qima e ngaalu makko ko 100 milliard CFA musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ha joni ina jeeya e kabruji meɗen toon to dawla Sénégal won mawɗo binoɗo reɓata e autoroute ila Touba kono noon nde o yetti toon taw ɓe juuli waktu juma ɗiɗo ko konngudi Moustapha Niass président de l'Assemblée nationale so tawi noon ganduɗa ko o rewani e inde ganduɗa ko eɗen gandi o malli ɗo hen ko maître Abdoulaye Wadde o malli ɗum ko tuma nde o joddi e président Macky Sall e tuma nde yilli toon to Nioro e won meeting mo wanno toon Moustapha Niass caggal nde o haali ɗum ko président Macky Sall golli e nder leydi Sénégal o wi won mawɗo binoɗo reɓata ila Touba kañum rewoyi ko toon to Thiès Hombol Diourbel kono noon nde o yetti toon to Touba ɓe juuli gadɗo tawi ko ɓe juuli waktu juma ɗo noon o wiyatɗo ko maître Abdoulaye Wadde ko aljuma ɓennuɗo e tuma nde yahanno toon to Touba kabaruji men e ɗemgal pulaar waktuji nogas e ɗiɗi pawɗi hojomaji sappo joni ɗo Bruxelles waktuji nogas e goho pawɗi hojomaji sappo joni toon to Nima musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ene jeeya e kabaruji meɗen hôpital mo Diamniadio lewru foof ganduɗa ko ujunnaje jeenayyi bani adama ina ranga e oɗo hôpital mo sukaɓe mo Diamniadio wi noon ko directrice hôpital o Fatou ganduɗa ko Mbaye Sylla taw noon ganduɗa ko moroke ballal ko yobiti e safara ha joni keddoɗen koye leeɗe toon to Wuro Dakaru jeena toon to Pikine ɗin million ngaji sappo dokkanoɗi toon gaddi gulali e poɗe ndure sakti kabaru o ko jayde les échos o wi ɗin million ngaji jayde les échos mbi ɗin million ngaji sappo ɗi Cheikh Kanté rokkirno toon ganduɗa rokkirto toon duuɓi ɗiɗi joni baɗanoɗi e juuɗe moftowo ngaalu Fatou Sow hande gaddi toon gulali e poɗe ndure hakkude rewɓe Benno Bokk Yakar toon to Pikine e sifti noon bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe président Macky Sall o tijja toon to Pikine ko ñande sappo e jeenayyi lewru ndu gonɗen ndu ha joni noon keddoɗen ko toon to dawla Sénégal caggal on garmi gara hakkude militant ji Benno Bokk Yakar e ɓe pur toon to Tambacounda DIC woni division investigation criminelle ko police dawla Sénégal ceertanaɗo wawde losko kañumen jeehi toon to Tambacounda ko jamma noon hecciyanki ɓe jeehi toon to ganduɗa maɓe jokkodiri e gendarmerie ko yowiti e losko e ɗin fitinaji bannoɗi toon hakkude ɓe Benno Bokk Yakar e ɓe pur yimɓe tato jalti hen aduna hen ɗiɗon ko militant ji APR Ali Ngouille Ndiaye jagorgal tambiɗo gueɗe nder leydi wondude e nden kay kisal sen ministre de l'intérieur so tawi en kaale ɗemgal tubankore caggal nde nuldi duwaw yaaɓe e yaraɓe o wi ganduɗa ko laamu ngu ma daro e rende ɓiɓɓe leydi ndi police et gendarmerie kañumen ganduɗa ko mandaro e yiitude waɗɓe ɗeɗo ganduɗa ko ɗeɗo gueɗe bonde umminɓe fitinaji toon to Tambacounda gam ñaaɓe ko wona ɗum ko noon o wi ko heddi e ruumo jarle biw gasde ko police et gendarmerie renda candidat ji ɗi woni ɓen foɗodiroɓe lefol laamu ha joni keddoɗen ko toon to Tambacounda to ganduɗa so tawi ko commissaire Tamba kañum ganduɗa ko ittama e golle makko toon to Tambacounda e wiide noon jayde Sénégal nde Yaya Tamba commissaire central toon to Tambacounda o wattoyama toon to
o wattuyama toon to direction générale ganda ko de la police nationale candidat Issa Sall non ko kañum jofinoma e wiide o wonduno koye militant ji Benno Bokk Yakar e won gar min gara bannoɗo toon wadde noon kuugal famama e makko e siftin noon yimɓe tato jaltino hen aduna e ɗiɗo fitinaji bannoɗo toon to Tambacounda kono noon kadi hewɓe gañinoma hen oɗon gandi gonɗen ganda koye sumgoji amalle fullamu jamuɗen gonɗen koye rumo jarle biw bus nawannoɗo militant ji Ousmane Sonko kañum ne yani toon to Bignona sikki ala accident ji ɗi nana deggodiri e oɗo saaha mo gonɗen e saaha rumo jarle biw hay candidat goto kañum ganduɗa ko ɗi goppani hay candidat goto goppani bus nawannoɗo militant ji Pastef kañum yani ganduɗa ko jamma hecciyanki sanga waktuji tati won 3 heures du matin o yani noon ko tolno wuuro wiyetego Kababon noon koye arrondissement Kataba 1 sappo e jeeɗiɗo neɗɗo gañinoma hen jeeɗiɗo noon kollitama wonde ko tampuɓe kamɓe foof ɓe nawanoma e on hôpital gonɗo toon to Ziguinchor kono noon e ñalawma he en keeɓi kabaru kamɓe gañinoɓe won jaltuɗo hen aduna noon amo woppi ganduɗa ko debbo cowiɗo kono noon kadi amo woppi sukaɓe nayo en ñaguima yo Allah lamɗo yurmomo yafamo yo Allah lamɗo harnomo aljanna yo Allah wanmo to wanno malaɓe so tawi ko gañiɓe kadi en ñaganimamaɓe yo Allah lamɗo addanɓe jaam e cellal. Kabruji mon e damgal pular waktuji no gas pawdi sappo e joyi hojom joni do Bruxelles waktuji no gas e go pawdi sappo e joyi hojom joni ton to hoore fonde cilo bummu njaay ha ton to galle Ceerno Bokar Alpha Ba ene jiya e kabruji meden ha joni ton to dawla Sénégal sumgoji jamal lefol lamu caggal de kalanden bandiraɓe meden hettiyankoɓe holmo woni Ousmane Sonko e joni o men meftu e haalde holmo woni maître Madické Niang yi aduna ko ñande no gas e joyi lewru septembre hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe joyi e tati woni 1953 amo yara e duuɓi capanɗe jeegom e joyi o yi aduna ko toon to Saint-Louis ko neɗɗo dawrugol Sénégal najo o jokkuno jangde makko ko toon to lycée Charles de Gaulle mo Saint-Louis jangde makko noon yaari koko wiyete lawol woni sariya walla bom ganduɗa ko droit so tawi en kaale ɗemgal tubankore o jokki ɗum ha toon to duɗal jaabi hattirde wuuro Dakaru o jokkoyi e on fannu toon to Abidjan dowla Côte d'Ivoire o naati e baro noon ko nokku keruriɗo avocat ji toon to wuuro Dakaru o naati e toon to baro wadde mo wuuro Dakaru e kiliyaneɓe makko ene jeeyano hen ganduɗa ko ɓen ɓe o darino e yoltude hujaji mumen compagnie sucrière sénégalaise woni usine pewno o sukara toon to Richard Toll o woni noon ɓattiɗo maître Abdoulaye Wade maître Abdoulaye Wade mo ganduɗa ko darinoɗo e lundinoɗo e won saaha maître Madické Niang wonno avocat makko daraninoɗo mo e tuma nde Babacar Seye warano laabi limtinɗi ko amo wona jagorgal ko adi amo waɗe jagorgal tambiɗo jokkodiral leyɗele wonno ko tuggude e ñande goo lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi ha yettanima ñande tati lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi o lomtimo hen noon ganduɗa ko Aliou Badara Cissé ko adi ɗum ko noon maître Madické Niang o woni no jagorgal tambiɗo ñawoje fofde koye laamu maître Abdoulaye Wade wonno maître Madické Niang woni ministre de l'habitat koko yoɓiti e koɗande kono noon ne kadi ko kalten ɗo ko wonno koye tuma nde Idrissa Seck woni premier ministre woni hoorejo jagorɗe wonno koye hitande ujunnaji ɗiɗi ha yettanima hitande ujunnaji ɗiɗi ha yettanima hitande ujunnaji ɗiɗi e tati o woni kadi ganduɗa ko énergie e mine kuɓɓam ganduɗa ko e caasi hitande ujunnaji ɗiɗi tati ha yettanima hitande ujunnaji ɗiɗi e nayyi fofde ko nde Idrissa Seck woni premier ministre maître Madické Niang heddi e poste muɗum e tuma nde Macky Sall waɗa premier ministre woni waɗa hoorejo jagorɗe o woni jagorgal tambiɗo ñawoje hitande ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi ha yettanima hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi ko ɗo noon o wonti ganduɗa ko jagorgal tambiɗo jokkodiral leyɗele ministre ganduɗa ko des affaires étrangères wonno ko goo octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi ha yettanima ganduɗa ko lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi e lewru avril hitande ujunnaji e lewru jafoɗonde lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati maître Madické Niang yaltina ganduɗa ko e landa PDS o yaltina e landa PDS gam serindade e wiide amo wonda candidat ɗon ɗo landa makko kañum jokki nangtade e Karim Wade woni candidat mumen hay sinno noon ko aɓe kumpiti gasantaɓe fulɓe noon na mbiye cehilagal bonataɗo jaam fatawa ko ɗo ceeragu hakkude makko e maître Abdoulaye Wade joli ko ɗo maître Abdoulaye Wade windi ɓatake ina woni toon to dowa wi malde nde wadde président Macky Sall ko hunde nde maître Madické Niang yeddi kañum
tumande wo yano toon to Sédhiou ko ɓooyani ɗo ko kanko wino Macky Sall wawa wannude mi wonde candidat ko wona ɗum ko maître Madické Niang ko ɓooynoɗo wiide PDS yo wat plan B yo wat plan B so tawi ganduɗa ko Karim Meïssa Wade salanama e mate ganduɗa ko aɓe daña ɗoɓe nangti mate aɓe daña ganduɗa ko gonanɗoɓe candidat so ko soynino hen ko eɗen gandi ko ɗum woni ko yetti Karim Wade kañum jeeya koye salanaɓe wonde candidat ɗon ɗo PDS ɓosani taw ɗon ɗo wonno wiide Karim Wade walla bomo ganduɗa ko hay goto wonanta ɗumen candidat. kabruji men ɗemgal pular en jeeya kabruji meɗen ɗemgal pular ne jeeyten ko toon to dowla Mauritanie to ganduɗa ko waɗam buniyanke mawɗo e jeeygu poɗɗe dorog kanko nanga toon to Nouakchott ɓen daraniɓe haɓanade trafic de drogue wondude ganduɗa koye gollotoɓe toon to direction générale de la sûreté nationale pawi juuɗe mumen e sukaɓe waɗam buniyankoɓe koɓe jaari noon ganduɗa ko jeeygu poɗɗe drogue woni golle ɗum woni ganduɗa ko golle mabɓe kono noon mawɗo mabɓe o kañum ganduɗa ko addinanguede noon kanko ko malinajo amo yaara e duuɓi 33 o tawra ko 59 kilo ganduɗa ko lekki kaɗaki ki o kanko noon waɗan boniyanke o ko kanko tigui ganduɗa ko woni mawɗo kono noon o waɗani e ɓerɗe ɗiɗi e haalde ganduɗa ko inde 10 e mabɓe wonɓe e oɗo réseau kono noon kanko mawɗo noon ganduɗa ko kanko mawɗo noon koɓe rewnoɓe e makko guila ganduɗa ko guila nde o naati ganduɗa ko toon to Rosso o naatiri ganduɗa ko leydi Mauritanie ko toon to Rosso hawo yetti ganduɗa ko toon to Nouakchott Bamako Nouakchott o tacciri ganduɗa ko Rosso Sénégal e laana o ƴefti ganduɗa ko to biyeteɗo 4x4 o rewi Irkise toon to Trarza hawo yetti ganduɗa ko toon to Elmina toon to dowla Mauritanie noon police nationale e ɓen dariɓe e haɓade trafic de drogue kañumen no balle no feewi ganduɗa ko e kaɓirɗe e yimɓe hewɓe foof gam haɗade ganduɗa gam haɓade gam waɗam buniyankoɓe waɗoɓe ɗum ɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ɗo e Belgique hanki ɓurno jojjude ɗo hen ko hofgo juuɗe gollotoɓe won ganduɗa ko e école aji gudditano won kadi e galleji kewɗi gollotoɗi ganduɗa koye leydi ndi udditano woni noon ganduɗa ko laabiyankoje e woni ganduɗa ko keeriɗi foof noon hôpital uji leydi ɗi wonnon ko service minimum fitta tan ganduɗa ko seeɗa golli kono noon kadi ya garta bus tram métro kañum ana lohno no feewi laana jordikine kane ko noon wano kono noon mellitinno ganduɗa koto sengo weeyo hay laana ndiwoba goto weeyano hanki walla bam juurade walla bam ganduɗa koye diwde ɗo ganduɗa ko e dewle e dendagal ganduɗa ko booɓe laaɗe diwoje leydi ndi no didorino gollotoɓe noon gollotoɓe leydi ndi kañumen ganduɗa goyti ko ɓeydanede jobdele mumen temedde jeetati ganduɗa ko vol kañum waɗa annulé toon to boobal laaɗe diwoje Bruxelles ganduɗa ko airport hen temedde ɗiɗi vol ko SN Bruxelles Airlines oɗum noon on paami ganduɗa ko hay laana goto ganduɗa ko diwanu ɗo e Bruxelles ganduɗa ko ɗo e Bruxelles taw noon ko Bruxelles airport ɗum noon ɓe kolliti wonde kala koɓe perduno hanki ko 13 million ganduɗa koye koppareji euro ina hawra milliard uji jeetati e temedde joyyi e 30 million CFA ñalawma hanki o tan ko boobal laaɗe diwoje Bruxelles perduno ganduɗa ko ɗo hen ɗum noon on paami ene heewi no feewi jokke kettugol men jokki joni kabaruji men ɗemgal Pulaar kabruji men ɗemgal Pulaar paaɗen koye coftal ɓalli ɓuuri jejjude ko 8e de finale Champions League ɗo e dowlaji Europe ɗum noon on paami talata hanki o talata ganduɗa ñande talata nde Manchester United ko kañum tigui foolano tawa noon ko galle mabɓe Paris Saint-Germain mo dowla France ko kañum ganduɗa ko fooliɓe toon kono noon kadi ha joni e woɗon ñalawma Roma ko kañum folno ganduɗa ko Porto Roma noon komo dowla Italie Porto ko ganduɗa komo dowla Portugal Roma folnoɓe ganduɗa ko 2-2 alarba ganduɗa ko hanki sappo e tati lewru ndu Ajax on non ko ganduɗa komo leydi Hollande ko kañum tigui folano e dingiral muɗum fornoɓe ko Real Madrid mo dowla Espagne Tottenham kañum ganduɗa ko hanki woni no bettere mawde nde ɓe pooli Dortmund tati e ndiga wonno ko toon to cuuɗi mabɓe ko ɗo uddata kabaruji meɗen hannde musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ene jeeno e titode kabaruji meɗen mammi waɗ feere foof ha Macky Sall sama saabu ko kanko woni sababu ɗen caɗele ɗe gondumi ko konngudi maître Abdoulaye Wade Kikiɗe hanki wonno e batu horeɓe landa PDS so tawi ko Fadel Baro jaabe ma mamoy ɗen konngudi ɗo suudno e wiide ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe yo duppu carte mumen mbasa wodde ñande nogas ene lewru ndu en kaali e nden ñawore nde maître Wade wi noddi Cheikh Amar gam wiide amo rewa ɗum milliard uji 5 CFA kono noon tribunal correctionnel mo Dakar salanima mammo ɗon ɗo addani hay kayit goto kolliro ɗum won mawɗo binoɗo rewata hiila Touba kono noon nde o yetti toon taw ɓe juuli waktu juma ko konngudi Moustapha Niass ɗin million ngaji sappo ɗi Cheikh Kanté rokkirno rewɓe Benno Bokk Yakar toon to Pikine hande gaddi gulali e Pod e Ndouré candidat ji sumgoji ƴamalli fullamu caggal nde kalanɗen bandiraɓe meɗen
kadi hettiyankoɓe holmo woni Ousmane Sonko e joni joni e mefti e haalde hunde e ganduɗa ko holmo woni maître Madické Niang Mauritanie ko waɗam boniyanke mawɗo e jeygu podde drogue nanga toon to Nouakchott ko malinajo en garti e goon hofgo juure wanga ngo hanki ɗo e Belgique haylana nde woto haylana ndi wawa goto diwano kono noon kadi juurono ko e dendagal booɓe ladde wo jeleedi ndi kabaruji meɗen to coftal balli wonno ko football jincude champion league ganduɗa koye dowlaji Europe musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe to karallagal en jetti guiɗo men musidɗo men Demba Gadio koddo subalɓe ina huufa noon haalirde nde guiɗo mon musidɗo mon Moussa Djibi Gadio so tawi won ko ferguitaɗo yaafuya ɗaɓɓama umminano en ummino en koye few mataw weɓanno kewɗen wiide ni so tawi won ko fewi ɗo en jetti jomiraɗo joom baɗe e bawɗe o ko kañum musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe kabaruji men ɗemgal Pulaar paadi ko aljuma janggo so Allahu lamɗo jaaɓi ɗo e nden yo jaam Allah jogomi jogon Allah jarama on jarama e kettugol